bas e o yi ko joginoɗen fof ittama ɗon ko jeynoɗen ko kesum addama wattama en donki kadi ɓamtade e nder kesum he ko haɗata men ruttitade e ko jeynoɗen ko e fina tawa meɗen eɗen jogui yambireji men taw wonara yambireji janane ko enen jeyno ha joni ne heddi seeɗa seeɗa gurtinen ɗum eɗen jogui no ɓornoton ɗen kaddule gurtinen ɗum haade men sodoyde bagueji eɗen joguino sañoɓe men ko haaɗi men wurtinde ɗum haade men yaade sodoyde jamɗe eɗen joguino taynannoɓe kaaƴe jaltina hen jamɗe waɗe kutorɗe waɗe jinitorde ɗum ɗo foof kadi en mbasi ɗum sa ƴeewi kinɗe fecciram golle ɗe foof hande ɗe kootiɗe gonti kinɗe ɗiɗi ñaagueteɓe e ñaagotoɓe saabu goto foof pine janane ɗe ɗum woni tubakoɓe ne gaare meɗen ɓe gaddi kala ko ponnoɗen yeyde aduna o ɓe kettiti hen ɓe batti yeyde men enen en gonti tan sodoɓe enen hay hunde en jeeyata yimɓe janamɓe ɗum noon en ɓamtata ko buuɗel koccuɗen fof batten koko sotte ko coden ɗum e woni kalis yeehi ala enen ko jeeyaten saka gartiten goɗɗum ɗum ɗon noon sen kooti e yambireji men ɗum woni welnere men hanki en kooti e ɗemɗe meɗen saabu kala leñol ngol jiiɗa leydi mawdi ndi ɓamti koye ɗemgal mayri sanne kala leyɗele ɓamɗe ɗemɗe janane ne ɓamtoro ina gollira ɗe hay gotiri hen ɓamtaki yarani yeeso sa yi Chine tawata ko bindi mabɓe ɗemgal mabɓe kotki mabɓe maadi mabɓe kaddule mabɓe sa yi Europe tawata ko ɗum woni toon sa yi Amérique tawata ɓenne ne jogui pinal mumen ne ndeni pays développé fof gonɗo e aduna leydi ɓamtidi ɓamtori ko ɗemgal mum e fina tawa mum ko haaɗi men enenne ruttitade e fina tawa men e ɗemɗe men e tawagal men ha mbawen abbade leƴƴi keddiɗi ɗi mbawen ɓaari ɓe daɗi men keptoɗen ɓe eyyi